Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal wallahi Khadija jamno wen kumtari ma ni no weli yo Allah yo mojere kadi ngandum sa teftino a wi ceero modi horata humdata ko hande de gerton memata hen Khadija jarani mashallah nege neddo no malkite wallahi asu woppa de gerto yalta wi no humdo yo malaka jam hirar ton hande ko haaji ko lammi min de ko laabi kam hala kam to wondo diwta to mbure boor ala dum ko barenti dum ko mi wiyani ma alaade ceero ma sha Allah wallahi weltima wallahi kadi gatto de belini jidirdaani ala safi kay annan Safi kay. ala podda yidde gattugal ceero mo te ɓuri hen hawnade hande bangal rofo idoro yim ayani ñama ɓoy tan numkitimba ɗo ni da bonningal da bonningal wadde machallah min noon korka jamma tan weeli kam hen dolde jam korka jamma tan weeli kam hen so yimɓe kumtima pari min nden korka weelimi ikon arani non ko for ko way korka gila miɗi ha kumtari hay dara welanimi hen min so yimɓe kumtima ha kirtima tan ko ɗon welma toon korka weliri kam machallah tay ceerno moole Machallah. tay tan horanno ɓuuri welde wallahi weltima e ma allahu akbar korka kay fonno wonde lebbi ɗiɗi mi wonno ɗo ijam ala o ha wonɓe jiiɗa wiyede noon de wonɓe jiiɗa wiyede hay balɗe sappo e jeeto tan lebbi ɗiɗi eyyi mi weltima e ma noon machallah mi sa weltima mi weltima oho Hey, onon almuɓe minen min kirtima pari way tampini yimɓe de wala almuɓe ko min tigi mbiya almuɓe an kam ngol dadogol noon ko woni a sumate ka terte noon hay goto terani min an hay goto terani ko woni gonnon koye waddede Holon ɗum mbaddanoɗa? ɗon fof mi haalninoma an asuko woni ha ɗum ɗo fof mi haalnimama de yeddami aɗa wiya mi accu sikke moƴƴani neɗɗo sikkata gorko mum e sikke no usta yidde mi winoma tan Seydou Ba ne do hana hande mi jaggimo Turki jam. hande mi jaggimo turki jam mi jaggi hande Seydou Ba meeɗa kam bettude jaggi mi hande joɗima ɗo mbimami Seydou Ba waɗa dokan jedduɗa kam ceerno moodi Ko ni woni? fan iblis Ayan, o ni Khadija. fara ene woodi umminde ene woodi o ni fara ene ayan ta woodi neɗɗo fair play min miiɗa fair play ene woodi anani oto wat gonga kam yo haale tan ene woodi mbimami gila kala Seydou o Ba gongo kumtare to famata Seydou Ba wiyami humtaki gilne mbimam Seydou Ba waɗa dokan wallahi mo waɗa mi jaggimo hande Koni ceerno Turki moodi jam mbimi oto wimo ora o wat Kadijo ko gonga o ñalawma mbaɗa te fannoɗum min hande ko ɓuri kam hande muuse min mi sikkuno hande hayso bere nanga Seydou Ba nanguirami ɗum koye janande jaho lawol mum ƴew tan Kadiji ala mo nanguirami Seydou Ba so wona bundaw buna holon bundaw sehilam garowo ɗo jamma e ñalawma hiiri weeti ndehere ko on woni guel Seydou Ba ko kañum fewnata Seydou Ba ñande foof kumtari gila ɗo wiya tati lewru ha ñallagal hande Seydou Ba ko galle makko ñamata bundaw goto mo ganduɗa o on bettinmi hande e Seydou Ba nawanimo temedere ujunere Seydou Ba nawanimo ujunnaje nogas yo hokku sukara koto Seydou Ba sodnimo jawɗele sodnimo marla rusol mawɗo ko heno leloto Seydou Ba ala ko waɗanani min mi famani ɓuri bonde debbo fof noon ko ɓeydo Ala. wimami mi ɓeydani famani. Kadiji aɗani Kadiji min an en mbattat aɗani min mi haalta ko jiimi walla ko nanmi aɗa wiyami mi ɓeydat walla ko ko hemma ko heɓanimo a tan faami min mbeɗa yetti min nde pewta ɗo kumtade nde ko mbi Kadiji wona kada leeli mbeɗa mbiya mboɗo ya bundaw surprise mo humto galle mum onon mbima ne jettimi ha nanmi e freindaɓe ɓe ɗe nanmi tan dande Seydou koydam kel
darimi omo wiya Hande hawre tendere ujunere dokkuɗa hande kay heewi o wiyala ɗum ko seede ɗum ko kecci min haydara mi waɗani e ma taw kadi so yimɓe ƴari korka komi ɓendinowo dewgal hakkude men ala kono asu ussufirina a faami Asu, min salamu ala min mi aleykum. ussora firini par Min ce wonko que seydou namdoton. wiyami ko sérif min wonko ko namdo aydara jettani a Eyyi. yi beɗe muñande seydou heege ɗon ko fof beɗe jooɗi beɗe muñande seydou seydou ndehere kañum meeɗa waase seydou Asu. meeɗa yaade fayi he asu he min ko namtomi ko mundaw garowo ɗo walla wona Ceerno wiimo Modi ko kadi budaw ɗum mo ko ganduɗa haala o kibono mundaw kibono wallay kangel hande o ceerno waɗanade Modi ko ɗum ɗen. ko haala rewɓe nawananima ko an paɗa galle makko paami ala mi yamiranima ɗum ko debbo e debbo mbawi ligguide mi ha fiyatama gorko wonko kalman momi ala harantama ko wondi walla mi yaha toon ala jooɗo jonde ma ko ceerno Modi nañi yimɓe he ko mundaw waɗi ko no wawi warde miñam anani ya way way yaw woppam way yaw ceerno Modi ceerno Modi tapaɗa an ceerno Modi galle mundaw e to paami ceerno Modi ko signade koye kadi be oɗon ceerno Modi kay oɗo wi ceerno Modi ceerno Modi kay ortoye an kay sa ƴoññoɗo wonno poɗɗa ardude ko wona dani mi wawa Han? sabu mi ardani haqqillam mi wonani e sagam sabu ɗum ɗo ene musimi ala mo bettudemi joom gallam so wona bundaw mo mbatmi sehila mbeɗa waɗi ɗum ɓi nenam on mi bettudumi gorkam mi arda e haqqille ɗo de kam ɗum kay ala mo ɗum heɓata arde yaada e haqqille mbo arda e haqqille mum kadi ko an wi an nangi Ha? jungo ma min nangi ɓe ɗo kam min nangi ɓe hay affaire meɓe kumtade fof mbeɗe mi artiri mbeɗe mi beddi nder wañam to ha mbimami ko gila e tamoro o jiwuji potuji chocolat maynes uji barme tufi mbimami min a yi kumtimi ɗum ɗo naji Ha? jettide najani a yi kumtimi ɗum ɗo ɗe balɗe tati wonani hokkatami kumtade Seydou Ba de waɗi Ha? min de Seydou Ba bettiyam min noon so natti o tawri hem ɗo hanti ma aduno fof wi mbaɗi ko artir boni hakkille ma noon mbeɗa waɗimo to gueɗe artir hakkille ma fiimomi mo piiɗa juppume makko ndiyam Seydou Ba kanko Seydou Ba bundaw jenduɓi ɗum ha jeeɗmi ɗum seede to tukkiɗo tukkita hini saha darde mbeɗa andi so wino e ndiyam gulɗam ɗam mbaɗe me o kadi gorka belɗo gorka hikka mawol mawel abbuti yamtarno muɗi gorka hikka mawol mawel Seydou hande a yani kat appi de kat appi janda mi anda saɗa andi ɗum kam ta a yani ko saralla kam par général wona gajaɗo andi ko ɓuri bonde e gueɗe mbaɗe ni pop ko hawra kadi e nder lewru korka an lewru korka ko moni fof wonko yiiloto lewru korka moni fof wonko ɗaɓɓata lewru korka moni fof wonko tampanta holɗum Allah subhanahu wa taala moƴƴereji coomiɗe e lewru ndu beele ma Allah yeɗe hen an aɗa fooɗano iblis jeyɗa fedde iblis jeyɗa fedde jasto jeyɗa fedde mo ganduɗa hoore ma enen fof eɗen gandi iblis kam waɗaka barke ala ko woni ɗo hay hunde sowona moni fof bonnoma bonnanma a yeebima de Seydou yeebimi no fewi taw ko Allah yeebimi no fewi heddi noon koɓe mbiyata ko tan bakkat daɗede bonani woni bon tan ko wasi abbade annene a ferguisima hakkude ma e Allah tuban Allah sa tubani Allah tan Allah yaforam sa tubani Allah tan Allah yaforam wadde attino tubana Allah kadi ñaagoɗamo kanko Allah subhanahu wa taala mo biide so a ñaaguima mi rokkuma sa tuubi mi yalloma mi yaafuma tuban Allah jalloɗa jaafuɗa Allah caggal Allah kadi jalloɗa joom suudu ma o jaafuɗama par ce que kadi a huɓɓini ɓernde makko andi woni bone fof ko ya ha yiira yitere mum ay ndo nanata nde ndo sikkata nde so ɗon hanno seebo nanallaji tan walla sikkeji tan kono joni noon ko jaharan kañum jagguma e jungo ma ɗum haadi lamɗama Budaw na bona a wiita kam na puttina kam gita aɗa waɗi ceerno Modi ko won kooli buna an woni mba an jaasi ndegan ko mbiyan mami ko bonnanam dewgal Seydou Ba ndegan an ƴetti Seydou Ba aɗa watte hoorema oɗɗa ko ñimmi mbiɗa holu ɗum ɗon ñimmi addeyamo weeraa e ma haala ka lammuɗo ka sa lambal yitere ma fawtade me ko ɗaɗam guila domo haalis am jaa so tawam lambuɗo sa lambal asol ko wawno o itara haalis mo fonno waddano fo wara waɗa gaay kamane ɗum adda wona gon panmi hana e min permetani ngara hay galama désordre de a tino tan nani tubana Allah jafnoɗa Allah jafnoɗa joom suudu ma o par ce que aɗa joom suudu ma ko pasoma noon sa huɓɓini ɓernde mum tan hoto tampin hoore ma ni
ɗum waɗi ay yimɓe heewɓe worɓe heewɓe nanɗo billahi ala ko haɗi ɓe ɓurde ala ko haɗi ɓe dañde ala ko haɗi ɓe heɓde gueɗal hay hunde so wona rewɓe maɓɓe debbo huɓɓintaki ɓernde debbo huɓɓintaki kala kuɓɓinowo ɓernde debbo oto tampin hoore ma ni aduna ma bonat tan kada heedata caggal guiƴen tan ala no mbaɗa wadde alana ɗum ceerno alana ɗum ay batte debbo huɓɓin ɓernde debbo huɓɓintaki debbo saɗa yiɗi joggu sa natti yidde noddu jomum ha jooɗo mbiya ɗum ko min yinnoma mi yafurimama saabu Allah mi ƴeewa goɗɗo hay ɗum ɓuuri kono enen noon ɗo sa ƴeewi ɗo enen kala dewgal ngal namdiɗa ɗo dewgal ngal ɓe ceeri ndeɓe ceerani nde ko dugo haare tan e dugo e gulali e lugali ha gorko haaɓa wiya mi seerim walla debbo wiya hokkam danam taw ka gorko tan hokkam danam e dow fitin wiyami hokkimi danam dewɗe kewɗe nen ɗo e jomumen ne jiɗodiri ha may kono ayi fitina tan probléme uji tan ha dewgal boni jiiɗa noon joom suduma artude hen ɗum waɗi wiyoɓe ɗo ɓe mbeɗa wara waɗnam ɓoggol dande sa humani ha paari mbiya a seeri Allah ne andi ko woni nder an gorko sa wi noon tan ko an debbo fof onon ɓamde jiiloɗen mo ganduɗa hoore ma ni humanami seerami wallahi ne harmi tifagan wona dew ene ti wonde dewgal en tinnoto ndenen koye men en tinnoto kadi ndentoɗen ko bonnante en ko kadi diine men ndenen diine renete gorko ay hande ɗo tolniɗa ɗo sinno tan ko l'islam ñawatino ɗo al l'islam wi ko yaware ƴetan ɗum ɗo hulɓinade l'islam wi tan gorko sa zini aɗa resi walla debbo sa ferguitima aɗa zini aɗa resi aɗa resa warede tan Seydou Touba Allah ni mbaɗa feere jeeya cuddi ɗo mbiyamo yo yarlo yo yaafo ko mbaɗanɗa ko mataw eywa ko seeɗani tan folma seeɗani noon kadi alamo folatade ɓuuri yimɓe fof doole kala mo jiiɗa ɗo seeɗani ɓuurima doole seeɗani alamo folata a waɗi ha wayni jarani hankadi a waɗi ha wayni non jarani bojji jarani haydara ko goyata tan ko a hakkude bakkat hakkude ma e Allah o beelama Allah yaafi so Allah yaafi wama tan malama bonneragal ma ngal a ƴeewto kannuɗa ɗo mi haala hay nokku sam añano violation de monsieur mi fiyat ɗo mimam ko asko min tooñi ɗum on a jarata ko mbawmi wiide ɗum kala ko wiyamne ɓenne so yiɗi ƴetto nena mais an nena mbiɗa ham dañjom mayel lakara dañjori sa ñattano fayde wona dañjori mimani te ete so ka han ɓenni ɓenna an lambuɗo ka lambuɗo mima tan ewa arsi wiide ka lambuɗo bowal aɗa andi arsu kam darde kanko ɓuurma doole e darde daram jiddo haale kam ƴeewa holo so tawi komi lambuɗo an Seydou Ba an kete to musma ko ɓettemo 500 000 ko ɗum muusi mon maye ɓen lakara holo ƴeetami ala ko adday ndeganke o matla ko hen jeeya e jeeya nomo ƴeewa o matla nomo somi ƴeewa so payna lakara jango kam garono ɗum e jammo mbiyeɗa de wona o bonnini jammo mi waɗa jiya holo mbiyata e kallo bool yabgal bool heɓin